Yenaange wuli ni. La ilaha illallah. Tournage o no muusi de. Wallahi. Ko ni la. C'est pas facile quoi. Min noon bon, hey, addu ko ngan kunta. Kela nga foto. Min mi naati mi jooɗo ɗo tan seeɗa. Wona ka chambre am. Faɗo ɗo tagol ɗum. Dara, dara, moy ka. Ko goɗɗo yimayde dara tun teli accirni ɗum. Ko en mo jam wonni min kay. Connexion ma no moƴƴi? An tigi ɗi anndi réseau maɓɓe, donc mi fati. Joni noon ɗa anndi connexion moƴƴa, ɓay mi dewti kay wata ndaaro télé. Sila so ina goɗɗum. Ɗi série ji wonde ɗum ko fenande tun. E? Bella ni e téléphone o kon ɗo waawi. Ari ɗum ɗo. Ko waɗi han ko? Ɗo ko waɗi. Anndi ɗo ko moodi makko suuɗi. Hannde noon. Allah. Ɗum ɗo kadi waɗi. Eey. Ɓe ndaarno ɗen hanki men. Pesi o. Hii, ɓe ka pesi. Habbi, rastaman jo. Rastaman jo. Rastaman jo. Noon on feetu ɓe ono e ɓe ɗum to waɗi. Rastaman jo. Kon waɗi mo maayo. Hannde mi yiɗi. Hannde mi yiɗi. Allah. An ka fene. Habbi, ne ala mi yiɗi gore jam. He, ko ɗaɓi mi ala goy famde rastaman jo mbo to. Pese ko no ɗe ndaarde ɗo ko. Hii, mo ndaarde hanki ngon. Ata waɗi mi jara. Pese fulɓe ɓen. Pese fulɓe ko jooɗi ɗo ɗen. Fulɓe ɓen ko ndaarde ɗo pulaagu. He, ko ɗo ɓe loji. Ka kuur ni ɓe ka nder ko ɓe naati. Hakkunde nde Allah. Ɗum ade ɓen ko lambañi ngoni. Nguri jaw hakkunde ngal har mi nani paygo koy no wowla. Mi doga e meɗa ya nan duppi. Et puis an hiɗa maƴina men ɗo. Mi dogu, mi hani ɓe ɗa hulɓina men, mi laɓɓina déjà ko goɗɗum waɗi. Habbi ko ɓe geloto. Billahi ko ɓe geloto. Ɓe ɗiɗo kamɓe ɗiɗo ɓe jokko. Hombo yo hombo, iɗa anndi ɓe. Waɗɗo rasta ma, rasta on. Danejo. Danejo. Waɗɗo wawi. An, e oya kadi, ɓimo makko, ɓiino ɗen ɓen. An a fene. Hakkunde e Allah, ɗum hakkunde e fenaade. Abi, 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 mi hoolaaki ɗum ɗon. Na ɗiɗi ma tati. Konto yiɗaaɓe. Anndi ko ɗum waɗi min kisen, kisen, kisen ɗaɓɓiten. Parce que min si ko on gooto ɗon. Déjà mi nayi e wolugo ton, iɗon anndi. Non, ɗum ɗon mi wawata ɗum ɗon. Onon tigi ɗo anndi. So windi test on haa on gayni, addane lam. Mi sikka ni si mi janngi ko mi faami après, le reste après, ndaare noon no gériren hannde kadi. Mais mi wawata jougol ko mi faamaali fii mum. Ok. Si tawi scénario woni prêt, ɗo waawi lan anndinde quoi. Hara on adda e avance ji ɗi, ndaare no waɗiren programme on quoi. Ɗum na problème. Ok, ok. Merci beaucoup. Grand. Hono wayi, ça va? Way, ça va. Marsude. Seeɗa. Daro ɗo peseji ma. Ɓay no inndele ɗen no ɗuuɗi, wonde ko Boubacar, wonde ko Mazil, wonde ko Barki Pullo. Ça va? Way, ça va, alhamdulillah. Grand, hiɗen waytirade photo. Grand, fi Allah, est-ce que gootal pet? Fi Allah, accitiɗo ɗen. Ok. Il y a pas de problème. Voilà, ɓeyden kadi. Grand, garan nga seeɗa ni. C'est bon. Ko ɗo woni ko mo? Ko non faala? Faala ɗum anndi ko. Han min ko dow ɗo woni ko amen. Min ko Jalika ɓe hinde. Déjà mi annda, mi wawata mo haalangol adresse. Ça, c'est impossible. A wawata lan kadi tawde ɗo no tawirɗa lan wo. Landuɗa lan si tawi ko ɗon woni. Yaafo. Ko honɗum faalaɗa réellement? Anndi ɓay minen ittude saraka ko amen ɗa baabi. Lanɗa faala ka. A wawi haalde. Merci. Wona merci. Ndaade ɓoccitir. Grand o, merci. Mais c'est pas vrai. Kala e rêve mum quoi. Déjà ɓe ɗon lan testo mi ndaara kono scénario o yarata quoi. Ça va? Ça va. Jonde ɗen no yaade? Jonde no yaade seeɗa, alhamdulillah, enen tawti yaw quoi. Merci. Sina jooni ala respectugol programme jannde ko noon. Occupation o quoi. Occupation, occupation. Faamu tun piiji ko woni e ko waɗe. Ene, kono fii programme mbuuɗi ko mi lanndinaa ko? Programme mbuuɗi ko en ɗaa ko? Mais ni min tigi mi alaa gollugol, golle amen ɗen no kali. Est-ce que a faami? Donc ni min mi alaa mbuuɗi bay few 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 ɓay nan fenani quoi. Patiente ndaare on mois ɗum si feƴƴi. Ndaare ɗum ɓe nder wa mbuuɗi ko min. Anndi to déjà, enen yimɓe anndi ko wondete. Anndi ko mi haala maa ko. Déjà min anndi ka. Vie an on ko luxe. Hi? Ko vie de luxe ko ɗum mi yiɗi. An ɗa waawi nan wiide alaa mbuuɗi. Combien de semaine nan jokkuma fii ɗi mbuuɗi? Jusqu'à présent, impossible. Inna alaa ɗo an ni ni alaa gollude patati patata. Hi? Ko an goy moni haalande na télé o, moni haalande. A min mi waawataa ɗum ɗo. Mbuuɗi jonnaa lan ɗi ma jonnaa lan. Mi waawataa ɗum. E wala alaa gollude. Haa ɗo alaa hen haala. Mi waawata wonde nemaade ma ndaar ga. Anndi kono min natama. Ta anndutu ko sikke ko fewndi ko ni ni. Anndutu ko feƴƴi ko entre ma. Sina ɗum ɗa woyla lanndagol mbuuɗi jonna ma henene ka. Ou bien mi wama jonde. Ko mowi lanndade o, si hay mi lanndike ma ɗo mbuuɗi. A ŋurmoytay lan hay si jonnaa lan. O woyi, an tigi na accu ɗum o, na accu ɗum o. Mi alanima, mi ala mbuuɗi jon non, mi ƴantino ma ɗi gore ɓe amen ko min halti ko, ɓe ɓe soodoy, min haa jon lan jooɗi ɗo. Ɗa haalande lan mi habbo, mi habbo jusqu'à quand? Non, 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 min ta haalnan ɗum. Min ko ɗum faala. Na ko mi faala, ko mi faala kon ko mbuuɗi. Sa jonna si mi ala ko mi wujju mi jonne. A wujjata. Ça va? Ça va. Ça va. Ça va. Comme vrai fan ma, mi suivete moƴƴa non. Ii, on ɗon ñande ka rentrée ɗo, tawi ɗon naatude on ɗiɗo. Te hannde ko ɓe mi déplace on. Min ɗiɗo? An e goreji ma waɗɗo rasta on. Ah, ok. Moi, je viens. Ça va? Minen e gore ma men, min suivete moƴƴa non, billahi grand. No ɓe amen no mari fanjo, min non ko a woni fanjo am. Mi faala ya jonnan contact ma on si on tawi. Fii Allah grand. Bandirawo. Fii Allah. A yafoto non de, mais min mi anndaama. Anndi aray no woni compliqué ƴettugol adresse ma. Kono naa ko boni ka? Non, ko an hakkille mum yehi to en. Min mi anndaa ko boni ko moƴƴi. Ko woni fii ma weli la woni grand, ko ɗo waɗi si mi déplacé ne. E kadi mi yewte ɗo haala tun nani. Ka jaɓu yiwgol goɗɗo mo anndaa tun, araare makko. Des fois no ara, anndi wano menen ni. A waawi yiide lan ɗo wonde no wano kon ko miijiɗaa ɗon, numéro min no non ɓe. Yaha min mi anndi ko huunde. E tan ɗo ni, ko raison miɗo mari, mais an mi haalanaali. Donc, min ni ka wonde yewtude ɗo, ko tournage mi fof. A yaade ɗo tournage, ɗa mari scène ji waɗeteeɗi hannde quoi. Mi yiɗaa vexugol goɗɗo, mais si tawi wonata no ella, mi lan préféré an ya jonna numéro ma o. Après min mi noddete. Grand fala min de jonna lan, min hara ko min noddoyta ma. Anndi, mi anndaama. Na Tu as raison. Kono hannde on tigi si déplace ke ari, anndu fii ma welli ɗum tigi. Sinaa ɗum o ɗumanoto no ko ɗum. E nana. Oh, merci, non. Merci, min woni correct en. Merci, non? Merci, man. Ah, soku, soku. Ah, ok, accu ɗon. C'est bon, min mi ɗumano. Awno mo miijitaaki few. Ɗum ko waɗanta mo fof, o feƴƴindin noon. Depuis duuɓi jelu ni ni. Kanko taw o miijitaaki ko haalangol o ɗin haalaaji ɗo. Innama si a waɗaali, e tawa kanko on fiima o mettitiimo. Ɓay ko ɗum woni fiima o mettitiimo. Kono min depuis o expliqué, o haalnira kan haala taw, mi ngalɗinira, est-ce que ko Mariam woni? Billahi wallahi. Kono, billahi, mi haalante piiwoy nayi. Ko aduna ɗo, si ɓiɗɗo gorko alaa ɗum noon, ko fus. Honɗum kadi? Heɗo lam. Billahi. Si a alaa jawdi, ni ni a ɓiɗɗo gorko. Ɗimmum ɗum, si a alaa conci, a wattotaako haa moƴƴa. E tammum ɗum kadi, si tawii tuuba ma mba sella. Nayaɓum ɗum kadi, si a alaa succès, tawa e an o ɓiɗɗo gorko yaagal ma ngal sella. Sellataa kadi, jooɗiɗataa mo aduna. Acci mi lado ma boobo. Allahu akbar. Happy, min non, ɗum ɗon fof ko ɗum mankiri mi. A alaa taw jawdi. A gayni haalugol, a alaa taw jawdi. Ɗum ɗon ɗum ɗa ino mankiri ma to. Nano fii ko heddii kon. A alaa succès. Ay piyoygol won no toon mi jaɓataa mo tun woni haalan. Woni a gayni haalde. Ko ɗum mankiri ma. A alaa jawdi. Alaa ko feƴƴa ɓuri ɗo. Boobo. Boobo, anndi ko mi wonanta ma? Min ko mi won ɗo. E, ko addina ɗo tigi tigi ɗaɓɓirgol ma solution. Jooni noon e nder ɗum ɗo, an ko ɗum yiɗaa ɗo mbiɗa, min ko ɗum mi gennata ɗum ɗo jooni. Ko ɗum mi waɗata. Sadda, ɓay min, so tawi ko min, mi selay mo woni. A faami? So tawi de ko min, o innii ma mbuuɗu, a innii mo a alaa, ni mi alaa gollude, ɗa anndi, ay famille ma on alaa naɓande. Naa non fii ƴetta mbuuɗu naɓana jiwo. Selu mo. On ko sonjoowo ma no, wonaa walloowo ma. Ñande o ñande himo ƴanta ma mbuuɗi. Min ɗo ko on solution ɗon bet mi jogii ko mi yeeto ma. Ko yaa selu mo. Meilleure solution on non. Acci mi, mi nani ko Allah ko. Allahu akbar. Ade ko mi faamata. Oh. Miijito min e Mariam ko min feƴƴindini kon. Miijito ko min feƴƴindini kon. Anndi mo dari mo naɓa. Kala ko mi yaadi mi yersata. Kala mo président mo wala. E nan wala. Ok, an ko ɗum hakkille ma ɗe sunani. Alaa calculde, kanko o calculaaɗo, o waɗi ma ɗiɗo piiji fof. Min mi wata mo selli quoi, mi wata. O minata ma. Ɗo ya selu ma, ɗo e debbo sele, an atu sela debbo. Non, mi wata sel debbo. Billahi grand. Mi wata. Si a jaɓa ɗum. Mi wata, c'est bon. Ok. Min ɗo, non, non, c'est bon. Min ɗo ko meilleure solution jooni ma. A faami? Ko ya selu mo ko ɗum ɗon. Ɓay min ay famille ma o ɗa anndi. Alaa ɓe naɓanne fus, hiɗa jog. Fus de mi haalta. Ɓiɗɗo gono kerɗami. Yo. Hecci hanki ko wonnoɗa jogoɗaade manto ki ko kella waɗani. Kono mi heɓi copain. Na non ko wiyetee kon copain, copain ɗum. Copain ke vrai mi heɓi. Sa nani vrai mec. He, goonga non. Ani ɗa welti. Ko ma mi welto, lanndo lanto ko mum bo. Ko mum? Non, non, wa, on acca jonata e goɗɗo e courage no fenira quoi. Joni a fenu minana. A ɗum ɗo no pippitude ni ni ka nder. Ɗum no aussi. Ɗum no pese on boy ma. Ɗum no pese. Barki. Kero nganda. Ɗum wonno de ndaade ɗo pese an o ɗo waɗi ke ñande inni. Ɗum en pese no waɗi. Jokke ñande nayi feƴƴude mi tawi mbo no juhuɗi. O noddi la. Woni la mademoiselle. Faami kire mi nanaali. Andi tun sina reewi goɗɗo si mo noddi la. E na funke hakkunde ñalla jeñal nen ne. E mi hoolaki. O noddi la, o ni la mademoiselle. Mi usti hungo ba mi waɗi ni taw indi an. Ɗum kono faala. To ko numéro ma, mi jonnaali mo numéro am, min ɗo jonnata. Woni jooni fiyan nekk men tiro ɗo. Et puis ko kala nayi mi jaɓi min e makko mi tiro ɗo. Mi tiiri foto na mbunga. Kono zo mi fenanaali ma. Nini na ɓuri on fof nini ko. Ko level mi woni nini ko koyɗa on to. Gonga. Imagine. On gayni. Là, tu as raison. Bo mi gayna fen ko nini hunduka kono fe. Haba on gayna. Imagine. Ñande mi ɗecco mi yawɗe mi yeyi. Ko wowoɗen ɗon jooɗa ko. On faut respecter. Parce que mo yiɗete on copain. Accirni to, accirni to. Accirni to, gorejo. Hey, amin ngoyo no mayde fiya. Ni mo barki. Barki. Barki ko makko. Barki on mo ɗon. Andi barki ko gooto naaɓe ɗiɗo. Donc, ki oɗon itte, ki oɗon ko woni. Sombejo ko chéri Allah. Ma chérie Allah, hey, abotu. Hey. Kono pause. Eka. Ko barki wonɗa haalde fii mum, ka ko gonga. Ama champion. Gorejo mo ñam, ino numéro makko, no ndaare ɗo. Et puis photo amen, no ndaare ɗo, ndaare ɗo. Ko imojo barki. Ndaare photo amen on ɗon. Mo amo no ɓuri oɗo. Sa yisto mo, ko mo waɗata ni. Non, téléphone ma, ma chérie. Gonga non. Sérieux. Min mbaɗi mo. Ɗo yalti. Sa yi rasta woni fuy. He nane ko mi ñaame ko. An ko rasta. E nane ko ñaame ko ɓuri mi ɓaɗi ni. Fii ko ɓuri mo rawnugol. Et puis kay ɓe ponirta. He, kono jam mo gaay. Min ay mi yiyaali. Non. Sina ko peseji mi ala yiide. Ay ka pese ka. Kami ko ko an ko nini ko liste noire mun ta. Ani ni kay ɓe ɓaawo. Wowlu gonga. Ittu hunduko nga ko vie privée am wonno. Andi ko no waɗi? Ni ni faalo yo noddira madame Barke na. S'il vous plaît. S'il vous plaît, noddira la madame Barke. Min ay so wiyaɗa ne kadi madame. Wi ko champion, mi nottoma. Ne. Wi champion. Ɓuri jamo wi champion. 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 Ha. Non, fii men ko ɗo ni. Andi kadi ko no waɗi? Parce que mo katamo e hoɓɓe ngel. Parce que iɗa andi. Ko mettitino. Kira hannda omo on to. O yawike ma. Min mi faala. O yawike ma. Min mi faala. Ami faala ɗaɓɓande ɗon. E ko mi ɗaɓɓana ma ko. Ɗaɓɓi makko ɗen ɗo. Omo ami ƴawna he. Mo ɓungina. Rewo, rewo. Min ɗon ka yiɗande. Baby, akde. Awre la gele de billahi. Veronica. Ay, Maria. Honno? Ouais, ça va. Ça va bien? Masude? Jaka noon no muuya, enfin. Wallahi. No muuya jaya alkamen ɗon kadi. Déjà, en hiɗa anndi. Oui, bien sûr. Sinon, ça va? Oui, ça va un peu. Masude? Ouais, ça va, tranquille. Merci. Mais mi ɓannete jus. Non, c'est bon, c'est bon. Accu mi ɓannete. Non, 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 non. An tigi ɗe anndi na en. Non, c'est bon. Parce que Non, bébé, t'inquiète, t'inquiète. Hay sama ko aki. Ça va? Hiɗa yuure. Ouais, ça va. An goni. Ɓeɗo fof ko goreɓe ma? Eyi, ɓeɗo. Oui. Awa, bébé. Anndi ko on ɗum, billahi, mi laaɓanta de ƴiwo dragata gorko, kono min vraiment, billahi, fima no walanooɗo. Fenantama de, billahi. E ni, sa inni hannde a jombay lam, billahi, je suis prête pour ça. Sa inni kadi ko e wonɗum waɗante kala ko faalɗa. Awa. Si mi faami kono woni ɗo. Ii, ko melen wonde ɗo, iɗa anndi ɗum ko vacances ni, meɗen nawi ɗo. Ah, ok, c'est bien, c'est bien. Eni, koni monde. Non. Non, ça va. Ɓural ngel no faible, quoi. Ii, mo wala. Mi faami, mi faami. Min mi yaha. E banta, mi ɗaɓɓiti hammi ronki. Ngano mi testa abbo. Non, bébé, c'est pas grave. Abbo tun. Non, t'inquiète, ok? No woni moƴƴani. C'est pas grave. E mi anndan e débardeur kadi goyna ko chambre, mais bon, mi anndan. Non. Konko. Sois relax, ok? Woni o ko non. Konko. Oui, oui. C'est qui? Comment ça? En kiɗa to futu. Ko ɗum waɗi ɗo ndaare ma? Na ko honɗum waɗi ko? Honno e boss? Ouais, ça va. Ko welde? Ouais, ça va, alhamdulillah. Ene, an mi yewtima, ha miɗo. A wawata noddude lan si ara? Mi noddama fiya ko ɗo. Mi innima plusieurs fois, sa are ɗo ya nodda. Na ya ar tun ɗumannoɗa ɗo. Ah. Hey! O ɗumanni immo ya fi an. Mariam, ko ɗum waɗi? Na hay fus waɗi. Jaɗi ka, na hay fus. Immo ya. Aɗa ɗo tono woni? Na raɗagol ma go, immo ya fi an. Immo ya. Min ɓennan ne wela ɗo ni. Bébé, Allah waɗi payne. Immo ya fi Allah. Na wawno lan noddude an kadi. Ça va, o oɗi. Yow. Nanda kon e yimɓe. Ko ɗum waɗi? Ay, fus waɗa. T'inquiète. Fi Allah, ok? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Sa hanndu hannde ko mi heɓi ko. Kadi sa maafina ko ɗum waɗi? Ɗa anndi Mariam ka? Gore Mi sikki on fof ɗon anndi dange makko ka. Hannde Mariam ko raɗi ɗo lan nder ka, sabu kanko e gorko ɓe jooɗi nder ɗon. Na non ko peño makko? Na ko peño makko o raɗi kela? Wona ko peño makko de. Ko fiyon o raɗani la? Mi annda ko fiyon ɗum. Kono na ko pen makko. Ah, way, ja ko ɗum ɓe innata. Sa naniraɗi nene ma, a nanayi ɓen ka yaasi. Petu ngan ko gonɗo yewtiɗa. Ɗo jiwo. Non, min mi annda ko seldela, min mi selu jiwo. Non. Andi ko min kadi Hannde hay si maayi, haram maayi. Selu kan haala, selu kan haala. Andi ko mbeytantama? Andi ko mbeytantama? Jokku hiɗɗo ma selaɓe ɗo. Faami. Mais min lan yiɗi o ɗo. Lan yiɗi o ɗo. T'inquiète, mi yewtan. Mi lantomo ko noon pose, ok? Mi lantomo, quand même. Haɓɓolan, haɓɓolan, haɓɓolan. C'est bon, accu mi yaha quoi, accu mi yaha. Suudu mi yewtay, ha? Kore jango jalousie ɓa yiɗi min e ɓeeɗa, ko ɗum waɗi simo o raɗade ko pelma. Ko toon. Non, t'inquiète. Na e fus, t'inquiète, jokke ɗon quoi. Déjà, concernant l'homme, hein, ko ɓay mi ɗon discuta. Mariam, an do mi Na e fus mi gère, mi gère. Change o, woɗɗaare. Ok. Bébé, accu fi Allah mi ɓaɗana mama di Allah. Accu fi Allah, s'il te plaît. C'est bon. Ok. Donc, waɗi parade ɗo. Fi Allah, s'il te plaît. Mi wona woni fi Allah, ɗo ko ɗo kala landate. A faami. Yeere mi ɗan ɗo ɗo. Hala. A faami. Ɓaynan fem. Ɓaynan da wellam. Hakkude na. An si ñeɓano ma ne. Nandi no wuli. Ko sunnu ɗo ɓay no wuli Mariam ko sabu ɗum faamu tan. Ko tago ko ta sikkude. A yata ko chambre. Kay, awa men ko chambre ka, bébé. Ton no huuɓi, andi ɗo no huuɓi. Mariam, yakko chambre mi. Déjà, mi yejjitima haala ngol. Déjà, j'ai rendez-vous avec un ami là. On doit yahgol toon mi dayo ɗon. Kadi wonen seeɗa, fi Allah ko jooni. Jooni noon tino lam neeɓi. Wonen seeɗa. Mi wawata, mi wawata min kadi. An tirde andi. Ko mi haalan ma ɗum kam. Awa jooni e rewa. Ko sabu ma itti lam ɗo andi lam haala. Ley gan faale ɓe yiidu en fi Allah. A faami, c'est vrai, a arti, mais regarde, no woodi kala pini. Min hannde a wayni kelan ɗo ɗo yaade. Ok, ali. Min kadi ko njiwmi à chaque fois himo noddude lan téléphone. Mais ɗa anndi goɗɗo, enen ɗo hannde, on est des acteurs, mi jaɓi. Il faut qu'on ait le dos large, hara piiji goo rewa e men, miɗo jaɓi ɗum, miɗo faami. Woɓɓe nodda en yenna en, woɓɓe nodda en ɓe inna en welata ɓe, woɓɓe nodda en ɓe inna iɗen wela ɓe, woɓɓe nodda en inna ko wonde waɗde ko na golle, woɓɓe nodda en inna golle men ɗen ko golle puyɗe. Mais au fond, min lan anndi, wano o tournugol filmji, Lagine ga enen buy wi'i ko golle puyɓe, mais puyɗo wata waɗde ɗe golle ɗo. Parce que au-delà de tout ça, hannde hannde ka wonɗen ɗo ɗe golle ko suɓorɗe, ko fii en waɗu janne, na fii en jalnu yimɓe. Sa ndaari, enen, en tournay péché, diine mo waɗi ko boni, kaka boni sakkitorta, ta goɗɗo piyo ɓiɗɗo siina, ta goɗɗo janfo moodi mo, ta goɗɗo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sindira jamaa on, hollen jamaa on e misal ko honno mo waɗi ko boni. Ko honno e joddi mo o hennorto. Min, les jiwɓe, mi remarqué ɓe. Mais j'ai vu une publication sur toi, mais là, là. Bien sûr. Jiwo, o mo yawnoɗaa ka mum, ñalawma. Publication mo waɗi o, mais là, là. O no woni on publication. J'ai vu, elle a écrit sur les réseaux sociaux, je suis avec mon amour, mi anndaa non ko windi, windi. Hakkola mi holle. Arrête ça, s'il te plaît. Min? Oui. Non. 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 Mais cette fille-là est folle. Sabila, ono sikkude min ko mi feetuɗo, ka mi alaa woni hakkille. Pourtant, le ko invité lan ko makko, ko inni lan ko juste fii yo mi yaw mi yurondira e gore makko ɓe. Mi waɗa connaissance, ni men anndindira. Mais o inna lan kanko o fon ko ɗum ɗon o faalaa waɗde. Parce que si mi annduno o fon ko ɗum ɗon o miijino, déjà mi yahataano ton. Mais mi waɗa tout possible ɗum ɗon. Mi yiita. Parce que ɗum ko waɗi ɗo taw déjà welaali lan. Sina no haaliranɗaa lan ɗo ni, déjà mi anndataano o waɗino action. Hay bimbi ɗo o windanii lan, o inni faalaa argol ko suudu ga, min mo mi alaa ga. Himo haɓɓiti, il faut que kadi mi yiida. Min mo min mi alaa on temps. Hila mari rendez-vous ji lan duwa yahugol nokku goo ko. Mais ko miiji kon, ɗum ɗon waawataa gasude, marsataa e fee am min. Yoni no kon faalaa kon. No woniri ni, enen déjà golle ko watten kon, ko ma woni muññoto, woni waɗete. Mais piiji kono tun ɗa waawi waɗeede si mi hara wata muññagol ɗi quoi. Voilà ce que moi je propose. Mi faalaa e wonde. Jalika. Baba. Ɗum waɗi hannde ɗam. Anndaa ko waɗi ko. Mi inni anndaa ko waɗi ko. Ko min mi faalaa ma. Ok. Ko ñaaɗiri ni. Déjà lan duwa ma ñaaɗande portana ma e plainte. Parce que ko waɗɗaa ko, c'est injuste. La baka. Ko ɗum ni mi waɗi, mi anndaa fus. Arrête ça, s'il te plaît. Mi yaay, non, arrête ça, s'il te plaît. Min ma mi ɗanan ko ɗum. Nan an, wati sabbolan. S'il te plaît, ok, vas-y. Wowlu jooni. Mi fanki. Fii Allah wowlana jiɗɗo am, fii Allah. Ani ko mi waɗi? Kam haala ɗum. Mi yiɗaa kan nugol ko ɗum. Min naa mi giɗo ma hannde, naa mi giɗo ma janngo. Min sa yii mi immike mi yeeyaako ma. Par respect et considération. Mais mi tawi a faalaa hunnugol image. Barki. Ko honno hakkunde ma e Allah? Tirotoɗen enen ɗi photo, yettuɗaa publier ɗi photo. Yettuɗaa ɗon winda ko winduɗaa o. A sukkani min ko mi feetuɗo. Anndaa ko réseaux sociaux non. Barki, ɗum mi fii Allah. Fii Allah. C'est vrai que mi publie. Ko fii honno no waɗanɗaa? Ko fii honno no waɗanɗaa? Est-ce que mi haalani mi holliti jama on fof min ma kanko. Min ni ɓe ko a copine. Mi ɗo wela lan an tigi riɗa anndi mi. Ko mi welata ma o, ko mi wela. Mi hollima an tigi riɗa anndi. Barki ko ta sikku ɓay mi publie photo ma on sikka kala gorko mo mi yii. Ma kala gorko welɗo lan ko non mi publie ta photo jere. Non, je suis pas comme ça. A faami? Barki. Worɓe no ɗuuɗi. Lan anndi ɗum ɗon. Mais ko walantoɗaa lan ɗum. Fii Barki, fii Allah ko tan mo nanam. Barki, kono mi yiɗaa worɓe. Kono ko an mi choisi, fii Allah, écoute. Barki, s'il te plaît. Barki, fii Allah, fii Allah. Ne te fâche pas, s'il te plaît. Billah, waɗi ɓernde fuɗɗi am, fii Allah, s'il te plaît, mon cœur. Jalika. Wonde kadi wattata, hannde kadi mi publiata photo si ma. C'est hannde ko mi faala. Mi faala réaction men on. Yo artu ɗo ko. Parce que sabbolan. Barki, o, mais ñande mi yii sabbolan. Laisse-moi finir. Min noddi ma ka. Sabata ko a noddunoo la mi yehi ko ma. On ɗa wano woran la kan. Bien sûr, bien sûr, mais. A faami? La anndi si feƴƴi ɗo. Wonɗo yahde, haray moƴƴe nani ɗo. Barki. Image an on tuuminta. Kadi mi wattata han. Famille amen si ɓe yenna on feddi kaso min ko mi waɗɗo biya. S'il te plaît, ko talani to kan Momar. C'est bon. Je sais encore. Non, je ne sais pas. Mi fala ni. Allah ko tataɗo la. Ha hande gorko raɗaki yam billahi. Fi Allah. Jalika. Jalika. Barki Sef. Faɗa. Jalika. Écoute-moi très bien. Regarde-moi, s'il te plaît. Imo! Mi ñaani, ka ko ɗum waɗi? Ouvre-moi, s'il te plaît. Mi ñaani, yaku. Allah. Mi waɗi joni ko Allah daya waɗi. Mi ñaani, yaku nder ka ko ɗum waɗi? Barki, s'il te plaît, pardon, Barki. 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 Ari ko waɗi? Ça va? Gamo mi wonno yaade. Ya waɗa toon honɗum? Mariam, min mi wata wurgol e ɓaawo. Est-ce que a faami? Adi a musko. Appola hani gayna, appola Mariam, fi Allah, s'il te plaît. Attends. Mi wata wurgol e ɓaawo ma quoi. Est-ce que a faami? Ne. Fala. Ko eɗen ɗo heɓida. Allah, Allah. Mita, Allah, hey, s'il te plaît. Mita nangan koy. Ko eɗen ɗo heɓida. Eh, Mariam, fi Allah. Innima maintes fois, plusieurs fois. Mi yiɗama yiide ka suudu. Ko honɗum naɓɓe makko? Ay ɗo ni ni ɗa yaade tawi no dallan ka. Min déjà mi yalta e. Mariam. Ko ɗum woni problème? Mi wata wurgol e ɓaawo ma, eh, mi wawata. Ko mi wata wurgol e ɓaawo ma, mi wata silgol. Abo, ɗo, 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 abo, fiyal. Ko ko wuurɗa ko, a banke yiiɗo. A wawano wuurde ɓaawa. Ka ko enen ɗiɗo. Hari mi yaali ma on temps. Ko enen ɗiɗo heɓi. Hari mi yaali ma. Hari mi yaali ma. Depuis mi wuma, an tigi ɗan dilan abandonné famille an on fou. Est-ce que a faami? Donc, ça veut dire que mi yomi sele. Ha, min mi wata ɗum ɗon, hara fala worgol lan quoi. Joni non si ko mayde ande ɓuran ma, haray ko ɗum non mi, haray ko ɗum non mi andi an a suɓike mayde ande joni quoi. Mi wata selugol ma Mariam, mi wata, mi wata, mi wata. A waway ɗum. Mi wata ɗum non quoi. Tandi ko ɗum? Mi anda ko. An, ko beppe woni ka hoore ma, ka ko kaaƴe? Eh? Ko honɗum faɗɗa yo mi haalane? Non, accitam, accitam. Ko honɗum faɗɗa yo mi haalane? Mariam, eh? A yahay kanga, non, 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 accitam fi Allah. Hiɗi giggol on nu. Kange giggol heɓita. Ne, minima ya selan, ya selan. Ka ko non problème ma. Fi Allah, mi yiɗa dérange. Mariam. A faami ka? O ta yahay ka ko suudara. Mi wawata ma, a faami ka? Mi wawata. Mi wawata. Mi wawata. Parce que ɗo ni. Mi wawata ma yaaden kam on joɗɗen seeɗa. Mi wawata ma selde quoi. Mi wawata. S'il te plaît, s'il te plaît. Yalla. La ilaha illallah. Yara nga, yalla. Awi mi ma ɓe yalla. Mi wawata. Law. Mi wawata, sina o ari. S'il te plaît, Mariam, mayi. Fi Allah, min na fokkiti. Mariam, nan dale ɗo, acci paka fi Allah. Ama ya. Ama ya. Wata ya. Mariam, ko ɗum joni, ko maale yaade ma yettude ka suudu. Joni, yehota. Wonɗa yaade to yaw. Si a ari, a noddo yeeso. No, mi wawata, mi wawata no. Min na yaade. Awa, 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 awa. A tiɗa ndi wata o, mi wawata. A faami ko mi explique ma fo, ha? A filliti taw, mi nanaani ko lafuɗa, wi'uɗa. Fii won. Ko faamaali wi'uɗa? Ah. Nane ngen fuɗɗike haala ɗo, mi naatude, mais min maya habbolam, mi ɓiya. Inoɗa honɗum? Ko fewndo mi noddete téléphone, mi innama ya accu mi ara mi waala ka ma, saloɗa. Ɗa evutude lam. Mi nodduma, mi wowli programme fii, ƴe waɗu programme o, ɗum annoɗa, evita lam few. Mais accino mi lanndo ma, ha? Tawa ma lanndagol? Ɗa lanndagol. Anndi min kam non ɗo? Lan yiɗu ma moƴƴa. Ah, ma ko ngannduɗaa. Mais ko mi yiɗu ma ko, A lanndaaki lan ko e sens hombo min mi yiɗu ma. A anndinaa lan ma hara a faamaali ko e sens hombo mi yiɗu ma. Mi lan yiɗu ma. Mais ta jaɓu min mi jokke parce que annda yiɗi lan. Ko nandi goɗɗo si welii ma pensataa ɗin piiji ɗon fof. Ko ɗum ɗon non duwaɗa pense. Anndita si ndiyan ɗan saaƴi ɗan eltay. Annda sikkude si mi jokkii ma ɗo ko mi ma jokkude, sikkude mi jombetere. Ne. Sikke ɗum de yawra. Ok. Hakkille. Mawmaaɓe no ka mon? Ɓe kalma. Ɓe ko fala? Faɗɗi jam. Mi yahay kam. Yaha lutugol baabe ngam ka ko. Min ni, mi yahay kam. Anno ko fala? Yittuto. Fano wona lan ko laaɓi sago. Mi faala ya yaw ka mum. Sa anndi sago ko wola ma ko ɗum ɗo yata halango min baabe ngam no ñaaɗi. Ini. Ya, ya, ya. Ya, ya. Nde wo Safi. Onon ne ko ɓe naata hannde ko. Ɓe yawno ka ɓeya leydi o, parce que ɗum ko feƴi. Kono mi wonde ko feƴi, ɓe yawno ka. Wiye mi raɗiila. Woy mi yaltu kanko ara wiide ma. Ɓayno ɗaangi ma a feƴi o mbayno. Ɗum ɗo ɓen mi yomma ɓen. Bi fii no mi faamira. Yawɗa tun o raɗi ma? Mi yaw yewdugol e makko. O dari, o inni wo kanko mi mooɓu mi yaha. Min mi ɓay mo anndi lan yiɗi mo ɓernde laaɓunde le lan yiɗi mo ko lay fof. Wo kanko mi yaw o ara o yiida e mawɓe men ɓen. Ceci, cela. Ɓay no yiɗi annda ko ene loosani hoore men. Eyo, jakkalle ya force situation. Force situation, ko ɗum force situation. Nokkum force situation. A sikka mi annda kan an ko waɗɗa kon, kono ƴettana photo yam publie ɗa, wolɗa ko wolɗa o. Na min tun ɗo waɗi am, a yanga feni. A gayni wolugo, kono mi yiɗi anndi on no yiɗun hoolan. Donc, he, kippito terma. Pusso yiɗala, min Allah no walli lan, ɓe taga men tiruno photo, an mi publie fof anni. Min kadi ko men tirno photo. Men tirno photo, men yewti téléphone. Men noddi. Ay, no an a yora ɗo yi kema wo. Ko lora ɗol ma to. Mi yaw invitation ka makko, kanko kadi invité lan, ngoy kadi kanko invité ma. Kanko invité ma, lora ɗol, kanko no ma lora ɗo de. Kono ko annda ɓi ma chéri, anndi ko no waɗi? Wonen ɗo nani, accen horɓe ɓen ngatte kadi ɓe buusane. Ko to buusango min ɗon. Portugal situation ñe, ɓe horɓe ɓe mi ronki ko. Ko non ɗanne goɗɗo sili goɗɗo, ɗanne hare wo wa ɗum alaa inchallah. Hari min ɗum ɗon an, min hari na e guwan non. Parce que ɗanne min horɓe ɓen si hari ɗo, hari ko min tampiri ɓe wa bare. Kono ɓay non, jaka tuuro, jaka mondo, jaka ko ruuroto ko, jaka na fenande ko goɗɗo. Tour, tour, de. Oh, no raɗɗo. Min ko yersini lan ko. Depuis mi taga, haa hannde gorko yersini lan. Karan kadi o raɗike ko. Mi yeyto. O inni lan ko fiyo mi publie photo makko, foti expliquade, o foti ñaaɗugol waɗa ni juuɗe makko ni yore. Ngon ɓay min ko am won. Tewtaake ɗum ɓay. An tigi riɗande siko façon wasere ni ndi gono ton ma craque ɓay mina wawi. Kono anndi siɗa yiɗi goɗɗo, a wonte doñorgal. Han piiji gongas. An ɓay on, an a jeeɗinorat on kene, min o sonkalde. Min de o sonkalde ɗum. Ko ɗo o wowlirani lan. O jeeɗiran woni mi yaw, min o sonkalde, o jeeƴan fof mi yaw. Min noon, hannde kadi min e makko on c'est bon. Voilà ko makko. Ɓuri janngude. Eh, Majid, min la remarque ma oɗo jour ɗo quoi, ça ne va pas. Laaɓal, laaɓal, lan anndi a gayni idde fiyo. Ko welimi. Min mi hoore am mi laaɓani ɗum jiwo mi wonni min faalaaka piiji ko hakkunde amen parce que si goɗɗo yiɗiri ma façon o a jokki on e affaire yen fiji ɗo. Billahi wallahi en heɓay problème o en yaldata e mum. Ɗo min, c'est la meilleure des choses. Min jiwo o winata Jalika weltana. Franchement, mi welana. Ni, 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 sago am. Mi annda dey kanko e hakkille makko. So jaɓi, waccani mi jiwo. Ko ɗon ko hakkille, ko ɗon ko miijo. Mais ɓayno mi propose naali mo. You know, déjà min mi annda ko ɗum o wiyata lan quoi. Parce que mi lanni mo yiɗude hannde kadi. Fii makko woni ko ɓernde am, kala ko mi watta wo ni, ni, no ko hakkille am. Mi waawata waɗugol goɗɗum hara mi miijaaki fii makko. Mi annda wo ko honno mi wayri hannde kadi. Billahi. Mi annda wo so tawi o ñammina. Non. O ñamminaano. Eh. Lanndi ko ɗum ka laaɓal laaɓal. Min tigi mi faala ɗo e ɓalla waɗi ko tournage amen. Faami. Golle men ɗen si woɗɗike ɗo. Min tigi mi faala fewtugol goreejo makko. Min na yo accu ni tombo. Parce que jimko no yiɗiri lan no mi yiɗa piiji ko waɗa dégâts ko waɗoya après o ninsa ma min mi ninsa. Mais est-ce que ɓen ɓe jaɓanay? Non. Sa heɓi debbo yiɗuɗo ma, faale ma o marsa. Saka. Merci. Ɓe ɗo Allah waɗi ɓe holli en ɓe yiɗi en. Enen, ko en yimɓe, nous sommes des éducateurs. Ko en jannooɓe, ko en fiinayɓe. Woɓɓe ko yo fiino e men. Donc ɗo ko mi faalete, min ko en yiɗo na, on va les expliquer ko faalaɗen ko, ko yo ɓe accu ɓe jommindiren, ok? Il n'y a pas de problème. On fait comme ça. T'inquiète. Ça va aller, hein? Ah, ok, il n'y a pas de souci. Ay, nana to. Merci. Ok. Eh, tigi tigi on fayda. Jama tigi on antana. Parce que ɓee ɗo ɗiɗo, miɗo anndi ɓe moƴƴa. Mais an, ko on gasa ni woni deuxième fois min yiidu. Donc, menen min haalama o kuɗe. Ɓe anndi sa yi tokkuɓe fayda, ɓe weluɗa ɓe, ko wonirɗo, forcément waɗa ɗum. Donc, aya noddi men, min mi oɗo non, ɓe ngal, ɓe yonto. Ko noddaade ɓe ɗuwo, nodduɗo mi sikki ɗum, ɓe ɗiɗi. Donc, ɗum arti men ko. On iwi kam, on ari kam. Kono hunde wootere nde. Sa yii mi noddi on, mi déplace haɗon ga yewte, ko jam tun natana. Parce que en ɗo, Aïcha ɗo, o alaa jaɓude ñaamude few. O alaa jaɓude ñaamude, min alaa faamondirde. Wo a haalni mo, no faalaa mo jombude dewgal, na fiya feru ko boni, faalaɗa entre mo, depuis ɗum mi alaa mo faamude dewgal. Min ni, mi waata marde ɗum ɗo fii hoore am min ɗum. Ɓeyno ɗo Jalika kay la même chose. O ɗo kay mi alaa mo faamude ɗo fus. Hin, jooni noon ko ɗum waɗi min ne mi noddo, haal noon la réellement ko ɗum faali ɗo. Ɗum ɗo acca ka nder suudu, parce que ɗum ɗo woowa. Mi woowa wondiide ni. Ok, naatani golo ngaal. Anndi min, no ɓe wiirta noon menen ko min acteur. Woɓɓe sikka ko min puuɓe, ok, min jaɓi. Mais miɗen anndi golle ko min jokki ɗo, ko on puuɗo waawata waɗde ɗe. C'est-à-dire puuɗo jooɗotaako miijito, winnda, yaha wi'a jamaa on ko min bee min waajondira. Ɓee ɗo ɓe yiɗii min, no gasa on fof ɗo on yiɗii min. On tefanay min, mo wannay min piiji men fof miɗo jaɓi. Mais oɗo no ardi noon e amen, mo yiɗi men. Sago amen menen kadi ko min yiɗa mo. Donc min fewti mo, min ni mo si tawi mo yiɗi lan, mo yiɗani lan, min e an ga lan, ɗo accu mi jomba mo. Ok. Mais hannde hannde ka woni ɗo lan anndi ɓernde makko no wullude parce que no mi wolirani mo no yahu kam mi yaha e mawɗo mo. Donc, min ni mo si mo mari mawɓe yo hollan men ɗo. Mi hino mo ɗo, onon ɗo fof. So tawi oɗo mo yiɗi yo mi jombu mo, billahi ko mi prêt, mi jomba mo. Haray ko sago mo, ko sago amen. Ok. Aïcha, aɗa ni ko ɓe wi ko ka? Jooni noon an kon ɗum wiɗa ɗum ɗo? Ah, min mi haalino mo de no de. Ko mi wonata mi woni. An ko wonnoɗaa wolde ko innugol ko fii ɗum jaɓataa waala kan. Ko fii ɗum, donc ɗin piiji mi ɗaa woni yaa wul, parce que miɗo anndi ko mi wolde ko. Kono ko dewgal ngal mi addoraa. Na min ko inɗaa lan wele. Ko mi ɓay mi tawi a jaabaaki lan ɗum ɗon propose am ma ɗum ɗon. Fof e mo ɓay tawi ɗa wela lan. Ɗum waɗi si mi wowli. Ok, mi faami, kono min kay no wela lan ɗum sa attono ɗum ɗon awa ella lan. Jooni atti ma attaque. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓallaaɗi essentiel on on haali. Ɗiɗon hiɗi. Ɗa yiɗi lan mi jombe. Ɗa yiɗi lan. Jooni ɗo na ɗiɗi ma tati on anndi kon faala. E min kadi mi fuɗɗiima rêve ma o réalisé. Donc mayi tawi oto ma maɓe on. A suudu. Jooni mi faala yo min yen après si rewren ɗo. Ok. Le voyage d'abord est reporté, hein. Déjà, plan marno ko mi haala. Ok. Le fait tare ko fii Jalika. Franchement, mi waawata innugol Jalika welataa lan. Mais non, ko mi yiɗiri Jalika naa fii ko boni. Ko fii dewgal sunna e farilla. So a yii a inni lan tun en immo ari, donc mi sattinaali. C'est parce que min kan lan woodi ko mi faalaa. Sago am, mi accay battane ɗo, pita ɗo, ko amen ɗo, si immo, si min yeltitoo Conakry. Si Jalika jaɓi, hino mo ɗo, hino lan ɗo. Si tawi ɗo min mo yiɗi lan fii dewgal, min haray sengo am on problème. Ah, ɗum ko welo welo. Haray ko kisan kisan woni e waɗde. Ɗum haray mi alaa tonginde. Ko mi Alhamdulillah. Madame, a nani? Baki. Kankale ko. Non, non, arrête, s'il te plaît, ta wullu. Je suis vraiment désolée. Awa, neɓata hara ɓeɗo yurmila ko on woni onon feere. T'inquiète. Ah, eh, voilà. T'inquiète. Oh, joni kadi onon yaw. Mi yewtida. Joni, ɗum ɗo ko waɗi min kay, no marno mo mi zen jogo no yiɗuno lan ɗo. Mi jaɓaali mo hokkude tan quoi. Ɗum noon mi faala yaade min kay mi ƴeeña mo ko. Ton sikku ɗum ɗo ara ko film ni, eh? Ɗum ɗo parce que faalama wonde lan ara ko film. Ay, nay sugoya film mo wonde ɗe windude. Ko wonde ɗo, fanku Jalika, fanku. Ko welo welo ni, fanku. Joni. Ko ɗum ɗo faala. Ko ka. Ɗum ɗo faala. Aïcha, félicitations. Ok, merci. Welto, welto. Sois content. Aïcha, wullaali. Badio. Kambo. Oh, ɗum wona tola yalta. Ay, ay, ay. An kan ko ɗum wota an tan. Ko min ɗo manam. Kala ko mi watta fi Allah. Tuubanima fi Allah. Ko mi raɗi ma ko. Ko ya ko na. O, o, immu. Habi. Mariam, habi. Si mi faami, hari ko mi wonno ma jeejude, hannde noon an ari a jeeji lan. Yaafo ko feƴƴi kon fof, hay fus waɗa. Fi Allah yaafo, mi jeejiima, feƴƴi kon fof, yaafanoɗa. Ko ɗeyre waɗi mi lan ɗum. Sutiɗaa lan ɗo, ni, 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 ni. Jalika e Aïssa, ɓe fof ɓe heɓi fiancé silami. Ɓe jombete wala, fi Allah ko Allah ya jomba. Mi miijitike, Mariam, mi miijitike. Mariam. Mi miijitike, Mariam. Abbo lam mi kayna. Mi miijitike haa luuki, mi tawi ka giɗo am. Ko ko jokkuɗaa lan fof, ɗa wiide ɗa hiɗi lan. Mi toroto ma buuɗi, mi ittiniima, mi ñaamaniima buuɗi, kala ko min no waawanne lan. Haa hannde, ay nalla mi yooka ma yiire, ay nalla mi yow yaltide, hay e huunde. Ko ber ko arɗa kamin ɗo hu, wonden ɗo, hiiruɗen ɗo. Lan hiɗuma min woni. Lan hiɗuma. Henanila. Min na fiyagal mi hiɗirma, na sabu kadi keleyagal mi hiɗirma e. Henanila. Ja goɗɗo o ta yiimo ni to, mutitoɗa mo. Moƴƴa. Aduna andanta ko mi faala ko ya jomba dewgal sunna e farilla. Ɓalla ɗi haa hannde a haalna lan fii ko boni. A laaɓu poy hiɗuɗaa lan, ko laaɓi pos haa hannde a proposana lan affaire bonki. Haa hannde kala ko mi tori ma aɗa waɗande lan. Fii Allah jomba yaafoɗa. Fii Allah jomba yaafoɗa. C'est bon, c'est bon, immi, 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 Mariam, immi, immi, immi. Law, ɗum ɗon bonno. Jombe. Est-ce que a faami? Ko woni tun, ko maɗa itto min fof. Est-ce que a faami? Nani ko jombe, non? C'est bon, c'est bon.